Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, on calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaaɗo saanga. En njettii Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuulee kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e oo duniyaa, en njettii ɓe no feewi. En ñaagiima Geno moƴƴo o, yo Geno juutnu nguurndam, moƴƴina battande. Eɗen ñaagoo Allah ɓe jinnaaɓe mumen nguuri ɓe, yo duuso ngo ɓooy, yo balɗe njuut, battane moƴƴe. Ɓe jinnaaɓe mumen ndutti, yo Geno moƴƴe mumen toon, nde tawnoo ko ɗum woni e aduna. E Pulaar ina wiya, yeru aadee ko diidol e leydi, koko momtotoo. Ɗum noon, e dañan ko mbaɗɗen ko adii enen nde eɗen njaha. Ɗum noon, bisimilla mon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. No Pulaar heewiide ni, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ɗum noon, en ngarii huuɓnude aadi mo ngaadondirnoɗen e banndiraaɓe ɓe kala e sahaa arde ɗo e Pinal TV, waɗande ɓe yeewtere men wiyeteende Fayannde. Ɗum noon, bisimilla mon e yeewtere men Fayannde. Kala e sahaa eɗen keewi yaadude e gorko pullo walla debbo pullo, e tawi ko e ngenndiyankooɓe men tigi rigi, e daraniiɓe leñol ngol, tawi kadi ko humpitiiɓe ko geɗe pulaagu njahata. Ɗum noon, bisimilla mon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Hannde eɗen njaada e banndi men gorko, e tawi noon hannde e yeewtere nde ene jogori welde tigi rigi. Hannde Fayannde ene jogori safde tigi, sabu ko jaljallo e maccuɗo mum jooɗdi ene kuufi fayannde nde. E ɗum noon, bisimilla ma, banndiraaɗo gorko tedduɗo, nde calmittoɗaa banndiraaɓe, nde calmintaaɓe. Jam ñalle mooɗon, banndiraaɓe fulɓe yeeɓooɓe Ayaw Pinal TV. On calminaama noon fof, e kala to mbaawɗon taweede. No bani men debbo o wiiri ni, hannde ngarɗen ɗo ko yewtidde e banndiraaɓe ɓe, tawi kadi ko kanko ɗowata yeewtere nde. Eyi, jaaraama. Eyi, ɗum noon a salmitaama no feewi, a bismaama laawol gonngol. E o ko Abdoul Basir Ba o wiyetee, walla kam mbiyen Abdoul Aziz Ba, tawi ko e maccuɗo Jalluɓe. E ɗum noon, Ceerno Abdoul, nde innettoɗaa haa ɓuren anndude hol gonɗo Abdoul tigi rigi? Eyi, Abdoul, ko Abdoul Aziz Ba, jeyaa ko e diiwaan Nioro, wuro men no wiyee Gaawi Nane. Hannde noon ko ɗo e Bamako njooɗiɗen, e leegal no wiyee Seenu. Ken janngooɓe, ngonɗen ko e duɗal jaaɓi haaɗtirde biyeteengal FESI, woni Faculté des Sciences Humaines et Sciences de l'Éducation. Njannguɗen toon noon ko jaŋde renndo, haa ndañɗen heen licence. Hannde eɗen njaara e tolno ɗiɗaɓo, ɗum woni master 2. Eɗen njannga toon pinal, ɓamtaare, kañum e renndo. A jaaraama. A jaaraama no feewi, en paami tigi rigi e holto Abdoul Ba jeyaa, e hol gonɗo Abdoul. E ɗum noon, Ceerno Abdoul, a wii ko e jaŋde ngonɗaa, tawi kadi a haali heen haala renndo e pinal. Mbele won ko mbaawɗaa sifanaade en heen seeɗa? Eyi, renndo ko toɓɓere nde nganndanɗaa hoore ma ɓooyi, jeewte ina mbaɗa e mum. Ko adii fof tawa ko fannu cosaaɗo, fannu woni renndoyankaagal. Fannu o sosaa ko e 118. Ko adii ɗum noon, ko philosophe en kaalatnoo ko faati e renndo, gila e caɗeele mum. Nde wonnoo hitaande 118, caɗeele mawɗe mbaɗiino e winndere he, e diiwaan Europe waɗiino toon caɗeele mawɗe. Nde wonnoo ko e oon sahaa usine ŋaaji peeñi e aduna o. Yanti kadi e Révolution française baɗnooɗo e 1789, woni hitaande 1789. Ɗeen ɗoon caɗeele ɗiɗi noon ngaddi caɗeele keewɗe e nder Europe. Ko ndeen noon annduɓe mawɓe ndenti mbii mbele en cosata fannu, fannu o mbele ma waaw janngude, witta haa annda caɗeele renndo, caggal mum eto safrude ɗum. Ɗum ɗoon noon renndoyanke foti wonde ko cafroowo caɗeele renndo. Renndo ko noon ɗum wayi. Ko faati ko noon e pinal, pinal, won wiyɓe ɗum la socialisation de la nature. Ko adii fof taw, e pinal ina jogii firooji keewɗi. En njii fodde 200 pawɗe firo pinal. Kono tan won heen firo wooto ngo ɓurɗen heɓtinde. Woni ko mbiinoomi ko jooni e ɗemngal tuubakoore. Pinal ko ittude huunde e tagoodi mum, watta heen tagoodi, watta heen batte aade. No huunde woore tagoodi mum ni, ngitta ɗum e tagoodi mum, mbatta heen batte aade. So en ɓami yeru jooni ladde, ko leɗɗe ngoni heen, caggal mum neɗɗo ara ferto leɗɗe ɗe, watta ɗoon ngesa. Ko daña ɗoon ko wiyee pinal maɓɓe ko ndema. Won kadi ina waya ɓiɗɗo ina waawi ɗo jibineede nder galle, nde o ari o alaa pesooɗo, alaa moorol, o alaa koltu. Renndo ngo o jibinaa e mum ngo fawaade e no renndo ngo woori ni, o holtine, o laɓe, o moore, o fembe, ɗum ɗon fof waɗe e makko. Ɗen ɗon battantine noon, ɗum ɗon wonata o pinal ngon ɗon renndo. Ko ɗum woni ko mbaawɗen haalde ko faati ko e pinal. E tigi rigi laaɓi laaɓti cer, ɗum noon a jaaraama no feewi e jaabol ma laaɓtungol, e waɗde en nganndi holko woni renndo e holko woni pinal. E ngarten seeɗa to bannge mbiɗa pinal, so tawi ɓiɗɗo jibinaama, e ko enen keewi e waylude mo, mbaɗanen mo, e ko poɗɗen waɗande mo, walla no pinal men yaari fof, mbaɗanen mo noon. E jooni noon eɗen njiɗi anndude, e sahaa fof e nder haalaaji eɗen nana ene wiyee e loowdi, wayno so neɗɗo jibinaama, e won ko foti looweede e makko. E nder geɗe ɗe waɗantee ɗe, eɗen njiɗi ngartana en heen seeɗa tan, e nganndina en holko woni loowdi. Eyyo, loowdi ko, so en mbii loowdi, en mbaawa waasde haalde renndo, en mbaawa waasde haalde haala pinal. Nde wonnoo pinal fof, e renndo fof ina jogii pinal mum, ko ngal ɗoon pinal kadi loowata e neɗɗo o. Ndiin ɗoon loowdi noon, ndi heewi dañeede ko e galleeji, caggal mum ndi daña e mbeddaaji, caggal mum ndi daña e juulirɗe, caggal mum ndi daña e gollirɗe, e ndi daña kadi e ayawooji, ko wayno hono rajooji e teleeji e internetuuji e fof fof. Nde wonnoo ɗum ɗo fof, ɗum neɗɗo ndaarata, ɗum neɗɗo dogata e nder mum, ina battina e ngonka neɗɗo o. Ɗum ɗoon noon, no mbiiruɗaa ni, loowdi ndiin ɗoon, gila e galle taw to neɗɗo o jibinaa ɗo, fof fof ko ɗoon adotoo ekkiteede. Nde wonnoo, ko adii kadi nde eɗen ɓenna, eɗen kaani firde ɗoon galle. Galle ko nokku mo nganndanɗaa hoore ma, hoɗi e mum ko yimɓe jiiduɓe to bannge ƴiiƴam, kosam, e to bannge dewle. Ɓeen ɗoon so ndende galle o, galle noon waawataa woodde so tawii resondirɓe ɗiɗo ngalaa e galle o. Nde wonnoo hay e ɗemngal men sahaa fof ne neɗɗo ne wiya no galle ma waɗi. Nde ɗum wiya fof tawata ko debbo ina e nder oon ɗoon galle. Ɗum ɗoon noon galleeji ɗi kadi ko ɗi peccii ko e pecce ɗiɗi mawɗe. Galle mawɗo ne toon e galle tokooso ina toon. Galle mawɗo woni galle ganni mo ngannduno-ɗen. Galle mo nganndanɗaa hoore ma ne wuure mum maamiraaɓe, ina wuure mum ɓiɓɓe, ina wuure mum taaniraaɓe. Ɗum wiyetee galle mawɗo. Ina wuura heen kadi banndiraaɓe woɗɓe e arooɓe. Ɗum ɗoon noon ko galle mawɗo, ko pelle tati tawata e oon ɗoon galle, no mbiiruɗen ni, maamiraaɓe, ɓiɓɓe e taaniraaɓe. Galel tokosel noon heewi wuurde e mum tan ko jinnaaɓe e ɓiɓɓe ɓe cuwaa resde. Hay ɓiɗɗo so resi yaltat. Ɗum ɗoon noon ɓuri waawde yiyeede ko to tuubakooɓe. Neediiji kadi yimɓe e nder ɗiin ɗoon galleeji ina ceerta. Nde wonnoo, so tawii en nduttiima e galle mawɗo, ma taw needi nde wonnoo ko huunde renndaande, ma taw maamiraaɓe ɓeen njogii heen darnde, yummiraaɓe ɓeen njogii heen darnde, mawniraaɓe ɓeen njogii heen darnde. Kala gonɗo e galle o ina jogii darnde e needi sukaaɓe ɓe. Kono so en nduttiima e galeyon tokoson, kon njeenooka e renndo men, kono hannde puɗɗi kon feeñde e gure meɗen mawɗe. Ɗum ɗoon noon, kon ɗoon galeyon debbo e jinnaaɓe tan e ɓiyum en, so heewi golloowo yanta heen. Jinnaaɓe ɓee ne ko ɓuri heen heewde ko golloyooɓe, sukaaɓe ɓe ngaccitten ɗoon kon ko e golloowo oon. Golloowo oon ne heewi kadi, eɗen teskii heewaani taweede hay e leñol ma, heewaani jogaade jikkuuji maaɗa e aadaaji maaɗa. Ɗum ɗoon nene heewi battinde suka o haa wiyee o haalataa ɗemngal leñol makko. Taw noon wonaa kanko waɗi, ko jinnaaɓe ɓe mbaɗi. Won ko heewi ko ina ŋakka e oon ɗoon suka, ko o dañaani fartaŋŋe mo oya suka jibinaaɗo e galle mawɗo dañi. So wayi noon noon, neɗɗo o añee ma wiyee ko kanko woni mo tinnaaki, taw alaa fof ko o waɗi, ko sato ngo e taariindi ko woni e mum ndi waɗi o ronki wayde no heddiiɓe ɓe mbayi ni. Jooni noon, so en nduttiima e galle mawɗo o, ko galle mo nganndanɗaa hoore ma suka jibinte e mum, kadi suka o ko o denndaaɗo, renndi mo ko wonɓe oon ɗoon galle, mo woni kala kadi ne daroo heen darnde mum. Ɗum ɗoon noon ko oon ɓuri heewde jogaade jikkuuji meɗen e aadaaji men, e kala ko faati e tawaangal meɗen. Nde wonnoo ko e nder mum o mawni, ko ɗum o anndinaa, ko ɗum o hollaa. O e gaan alaa fof ko waɗi, to jibinaaɗo tan o dañaani kanko welde hoore e jibineede oon ɗoon galle mawɗo, jibinaa e gallel tokosel, o loowaa loowdi ndi ɗoon. Ɗum ɗoon noon, so loowdi ndi boni, wonaa kanko bonni, haani ƴeewtaade ko to bannge jinnaaɓe e bannge sato makko e taariindi makko. Goonga. E ɗum noon a jaaraama no feewi, en paami tigi rigi. E hol tigi rigi, hol ko woni loowdi? Eɗen njiɗi ngartana en seeɗa, e mbiɗa galle mawɗo, e ngaleyon tokoson puɗɗi kon feeñde jooni. E holko saabi galleeji ɗi ina, galleeji tokoosi ɗi ina njalta e galleeji mawɗi ɗi? Eeyi, galleeji tokoosi ɗi, hono no mbirunoɗen ni, naane en kaaliino holno fannu jaŋde ganndal ko faati e renndo, holno sosira. Addunoo ɗum ko caɗeele. Caɗeele ɗe, no mbirunoɗen ni, ko argol isiŋaaji. Nde wonnoo argol isiŋaaji, ko ɗum feññini gure mawɗe. So usine ari ne waawi ɓamde gollooɓe heewɓe, heewɓe ngiwa e nguron tokoson ngara e gure mawɗe ɗe, mbele ma ndañ heen golle. Haa yetti won e sahaa, anndu mawɓe mbii seerndi wuro manngo e gurel tokosel, ko wuro manngo ne heewi gollirɗe. Golle ne ɓuri waawde dañeede ko e gure mawɗe. Gure tokoose ko ndema e ngaynaaka ɓuri waawde taweede heen. Kono kadi hannde to njaareɗen ɗo, annduɓe kadi ngarti mbii men, jooni de kam e nder gure mawɗe he kadi remooɓe peeñi, aynaaɓe peeñi. Ɗum ɗoon noon firti ko eɗen kaani kadi ƴeewtaade firo ɗeen ɗoon kelme. So en njii tan ngalayon kon ne pusa, ko koddigal yimɓe heewɓe, leƴƴi ceertuɗi, wertaango ngo kadi tawi yaajaani. So en ƴeewi ko iwata e gure tokoose ine ara e gure mawɗe, e nder hitaande fof ine ɓura 60%. Ɗum ɗoon no ine woodi waɗɓe heen wittooji, taw kadi wittooji laaɓtuɗi. Ɗum ɗoon ine waɗa. Firti ko e gure mawɗe ɗe ne keewi yimɓe, yimɓe wonooɓe heen ɓe, hay so tawii en njogiima anniya e yiɗde wuurdude e galle gooto, won e sahaa ko waajibu wooda yaltuɓe, kañum en koɗo e nokku goɗɗo. Kadi yimɓe ɓe ko golloyooɓe. Nde wonnoo goƴaaɗo ko ñaami, needi suka ne heewi ɓoccitaade ɗum. Tawan yumma ne golloya, baaba ne golloya, ɗum ɗoon ne no battina e needi suka o. Tigi. Eeyi, ɗum noon a jaaraama no feewi, en paami tigi rigi holko saabi e galleeji ɗi, woni galleeji tokoosi ɗi ne njalta e galleeji mawɗi ɗi. Waɗde en nganndi wonaa saɗeende saabotoo eɓe njalta. Mataw ko noon tan sifaa nguurndam o, taw ko noon nguurndam ɗam yaarata, e ɗum saabotoo haa daña yaltuɓe, daña heddiiɓe heen. Eɗen njiɗi ngartana en e naamnal men ɗiɗaɓal, holno loowdi moƴƴiri heɓortoo? Eey, no mbiruno-ɗen naane ni, loowdi moƴƴiri heɓortoo, ko adii taw nde eɗen ɓenna, ina haani ngannden galle ina jogii darnde. Ina jogii darnde taw to bannge wuurnude sukaaɓe, ɗum woni ñamminde ɗumen. Caggal dewgal taw, ko mbiyata ko galle, so dewgal waɗi gasi, neɗɗo waɗi galle, adoto taw ko dartude ɓesngu. So ɓesngu dañaama ne, ɓesngu ko ma wuurne. Ɗum ɗoon ne, wuurnude ɓesngu ngu e galle o ko darnde e galle. Darnde wonde nde ko needi sukaaɓe. Ɗum ɗoon ne, sukaaɓe ne ko ma nehe. So sukaaɓe ndañaama, wonaa tan yo ñammine kaara, alaa haaɗo ɗoon. Sukaaɓe ɓe ne poti janngineede, eɓe poti reeneede. Ɗum ɗoon firti ko needi e loowdi fof ine jeyaa e darnde nde galle haani daranaade suka. So tawii galle daranaaki ɗum suka, suka o, omo waawi wontude suka junjoowo. Ɗum ɗoon noon ko noon ɗum wayi. Needi moƴƴiri ndi noon, mbela mbaawen dañde ndi, ko ma moƴƴinen galleeji ɗi, moƴƴinen mbeddaaji ɗi, moƴƴinen kaalirɗe ɗe, moƴƴinen gollirɗe ɗe. Nde wonnoo ko e galleeji mawɗi, moƴƴi, yimɓe moƴƴuɓe njaltata. Ko e gollirɗe moƴƴe, janngirɗe, duɗe moƴƴe, annduɓe mawɓe njaltata. Ko e mbeddaaji kadi moƴƴi, jikkuuji moƴƴi keɓotoo. So tawii ɗii ɗoon nokkuuji moƴƴinaama tan, ene hasii yaltooɓe heen ɓe ngonata ko yimɓe moƴƴuɓe, ɓe njogotoo ko loowdi moƴƴiri. Kono so en teskiima hannde e renndo meɗen, no ciforiɗen galle o, no fusiri wonti ngalayon ni, dañde heen no suka jogii, dañde heen loowdi moƴƴiri wonaa huunde newiinde. So en nduttiima kadi e mbeddaaji, ko ɓuri heen heewde ko yimɓe fottitooɓe toon ɓe, ko heewi heen ko yarooɓe, ko ƴattotooɓe. So tawii ɓiɗɗo ko e ɗum ɗoon yahata kadi ne hasii faggo heen loowdi bonndi. Ko wonaa ɗum ko nokkuuji gollirɗi ɗi, enen fof ko heen ngonɗen, eɗen nganndi hannde no ɗum sifori. Duɗe janngirɗe ɗe ne, ko woni toon ko ina heewi. Ceerno ne jogii darnde to bannge jannginde e neede sukaaɓe. Kono so tawii ko 100 cukalel e nder suudu wooturu, on ene jogii caɗeele waawde toppitaade needi ɓeen ɗoon sukaaɓe. Ɗum ɗoon noon, ndiin ɗoon keeweendi kadi ko caɗeele mawɗe. Ɗum ɗoon noon, no mbiruɗaa ni, ngam dañen loowdi moƴƴiri, ko ma mbaawen moƴƴinde ɗiin ɗoon nokkuuji. Ɗum woni ko mbiɗen ko galle, mbedda, laawol, média, ɗum woni télé en, ko kala ko neɗɗo yiyata, ko battinta e mum, ɗiin ɗoon nokkuuji, e nokkuuji kala ɗi yimɓe ndogata e mum, nokkuuji ɗi moƴƴine. Ene hasii so nokkuuji ɗi moƴƴi tan, yimɓe moƴƴuɓe njaltan e majji. Tigi, a jaaraama no feewi. Eeyi, ɗum noon en mbeltiima sanne. E waɗde so tawii galleeji ɗi moƴƴiino, tawa ko needi moƴƴiri woni toon, yo taw ko sukaaɓe ɓe njiyata ko, ɓe njiyata ko ko moƴƴi. Ɗum woni ko mbiɗa ko. E nder galle o, tawa suka o yiyata ko ko moƴƴi, kono moƴƴi o ne'ira. So yalti boowal ko noon, so jooɗiima nder galle, omo yeeɓa télé walla omo heɗo radio, kadi ko noon. Eeyi, ɗum noon a jaaraama no feewi. E naamnal men tataɓal, eɗen njiɗi kaalna en seeɗa. So tawii suka jibinaama e nder galle, holko potɗen adaade hollude mo? Eey, so tawii suka jibinaama e nder galle taw, ko adii o ɓuri ɓadaade fof taw ko yummakko. Hono no kaalirɗen ni naane, ɗoon ɗo jibinaa taw ko jikkuuji ngon ɗoon renndo ngadotoo taw looweede e makko. Ɗiin ɗoon jikkuuji noon ko ɗiin ɗoon mbaɗta mo neɗɗo mo yimɓe njiɗoo wona o. Nde wonnoo so o jikkaaki ɗii ɗoon jikkuuji tan ne heewi wiyeede o wonaa neɗɗo. Jooni noon firti ko so tawii o jibinaama e oon ɗoon galle, omo haani dañde ɗoon needi moƴƴiri. Caggal kam naane en kaaliino darnde galle, wonaa tan ñamminde suka, safrude ɗum, haaɗa ɗoon. A ñamminii, a safrii, foti ko njannginaa. Jannginde naatnude duɗal ko goonga, kono e nder galle he kadi won jikkuuji ɗi o ekkittee. Ɗoon ɗo jibinaa, so en teskiima hay yahdu ko ma neɗɗo wuura e renndo yimɓe nde wona jahoowo. Haala ko ma neɗɗo wuura e renndo haalooɓe nde wona kaaloowo. Ɗum ɗoon noon, so tawii enen leñol men ne jogii ko ardini, ko leñol men ardini ko, ko ɗum woni ko potɗen taw adaade hollude suka o. Ɗum woni teddinde mawɗo en, salminde en, juulde en, hono ɗeen geɗe e banndum, fawaade e renndooji ne ceerti no ngoori, kono enen kam tawde ko haala renndo men kaalaten, ko ɗeen ɗoon geɗe joomum foti taw holleede. So ɗum ɓennii kadi adan janngirɗe ngalaano ɗo meɗen ɗo, mo woni kala rewatnoo tan ko e meccal baaba mum. Jooni noon tawde ɗum ɗoon alaa, woodi ko duɗe école aji e qur'aanaaji, ɗum ɗoon ne joomum ne haani naatneede jaŋde so dañii ɗiin ɗoon duuɓi. Tigi, a jaaraama no feewi. Eyi, ɗum noon en mbeltiima sanne. Wadde so tawii suka jibinaama e nder galle, eɗen poti anndinde mo ko ngonɗen ko. Ko ngonɗen ko, eyi. Eyi, ko ɗum mataw e nder haala ma, so mi faamii, ko ɗum potɗen adaade hollude mo. Potɗen hollude mo ko ngonɗen ko. E kollen mo sifa pinal men, eno nguurnoɗen hanki, eno nguurɗen hannde. Mbele kanko ne o annda e no foti wuurdude e nder nguurndam makko, so tawi yehi haa o mawnoyi, o annda holko foti heblude janngo so aroyi. Eyi, e raɓɓiɗinaade, njiɗnoomi wiyde ko ndontinen mo ko ndonɗen e jinnaaɓe men. Ko noon ngoowmi wiyde. Tigi. Woni ndontinen mo ko ndonɗen e jinnaaɓe men, ko anndinde mo hol ko renndo men jaɓata e hol ko renndo men saloto. Nde wonnoo so tawii a yiyaama, wiyaama neɗɗo ne'aaki tan, o waɗi koko renndo jaɓaani. Goonga. Ko renndo jaɓi ko, so tawii o waɗii ɗum tan, o heewaani dañde heen caɗeele. Ɗum ɗoon noon, ko ɓuri ko tiiɗde ko anndinde mo taw hol ko renndo men jaɓi e hol ko renndo men salii. Tigi. So neɗɗo anndii ko renndo mum jaɓi e ko renndo mum salii tan, hasii wuro e ngoon ɗoon renndo taw dañaani heen caɗeele. Ɗum ɗoon noon ko ɗum woni ko njiɗnoomi ko wiyde. Tigi, a jaaraama no feewi. E naamnal men e joyaɓal, walla nayaɓal njaafoɗaa, so tawii suka o mawnii seeɗa, holko foti anndineede e sifa nguurndam makko tawi ko e nder galle he? Eeyi, so tawii o mawnii seeɗa, ina hasii o natta tan haaɗde ɗoon e galle he. Ko ɗum woni naane en limtiino, mbiɗen en kaali en haala mbedda. Mbedda no sukaaɓe fottooɓe toon ɓe pop, ko e galleeji ɓe ngiwata. Galle fof kadi ene jogii jikkuuji, ene gasa ɗi njiidaa e jikkuuji galleeji goɗɗi ɗi. Ɗum ɗoon noon, sukaaɓe fottooɓe toon ɓe, no sukaaɓe nehiiɓe njiiretee toon ni, ko noon kadi sukaaɓe ɓe nehaaki njiiretee e ɗiin ɗoon nokkuuji. Ɗum ɗoon noon, firti ko adii nde omo yalta galle o taw, ina haani o anndinee hol ko galle o e hoore jaɓi e hol ko galle o salii. So ko anndi ɗum, o yehi boowal to, o heewi hollude, no wiyee mo woni kala ko mbaadi galle mum en. Nde wonnoo mo woni kala yaltitta ko e jikku mo ɓami e nder galle mum en. So tawii en njooɗodiima ɗo, mo woni kala ko mbaadi galle mum en e nder renndo. Ɗum waɗi so neɗɗo waɗi ko moƴƴi, wiyee ɗum bettataa yimɓe, so tawii ko e galle moƴƴo o iwi. Kono kadi won waɗooɓe bonannde kadi ne wiyee bettataa yimɓe. Nde wonnoo huunde nde wonaa e ƴiiƴam wonata, wonaa huunde jibdinteende, ko renndo lowata ɗum e joomum. Jooni noon, tawde eɗen nganndi renndo ngo no sifori e galleeji ɗi no cifori, ina hasii ngannden kadi jikkuuji iwooɓe e ɗiin ɗoon galleeji no kaani siforaade. Ko ɗum woni ko njiɗnoomi ko ɓeydude heen. Eyi, tigi a jaaraama no feewi. E ɗum noon, haa jooni ngartaten koye holno neɗɗo, hol jikku mo neɗɗo foti jikkaade e nder mbedda. So yehii hannde haa o nattii cukalel, o wonii neɗɗo ƴoccuɗo seeɗa, hol jikku tan mo foti jikkaade e nder mbedda he? Taw wonaa tan hannde so a fotti e makko ko Kummba, janngo so a fotti e makko ko Pennda, taw kanko kay ko sifa gooto o tan o jogii. Hol jikku mo neɗɗo o foti jikkaade e nder mbedda? Eeyi, jooni to bannge sifa, sifa o waawataa wonde tan sifa gooto, fawaade e so tawii tan jooni ko ɗo galle ɗo tan haaɗatnoo, eɗen mbaawi wiyde ko jikku galle maɓɓe tan o jikkotoo. Kono won ko ɓamata e mbedda, no mbirunoɗen ni, won ko ɓamata e galle, won ko ɓamata hay e téléphone aji, e internet uji, ko fof e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon noon ko jikkuuji keewɗi ndenndi e makko. E kadi ko ɗin ɗon jikkuuji mbaɗata neɗɗo o neɗɗo o. Jooni noon jikku kadi woni ko haaɓni heen seeɗa. Won ko moƴƴata to men tawa ne boni to woɓɓe. Won ko bonata to woɓɓe tawa ina moƴƴi to men. Jooni noon tawde ko haala renndo kaalaten ko toɓɓere yaajnde. So tawii noon en ngartii tan e nder renndo men enen Fulɓe ina waɗi geɗe ɗe ngardinɗen. Hono no kaaldunoɗen naane ni, ko woni teddin mawɗo, salmin, ɗiɗo jikkuuji neɗɗo kala na haani wondude e majji. Sababu nde ɗeɗo geɗe ina jeyaa e geɗe ɗe renndo men ardini. Ko wayno teddinde mawɗo en, ko wayno salminde en, ko wayno hersude en, hono ɗen geɗe leñol fof ne jogii geɗe ɗe ɓuri ardinde. Ɗum ɗon noon, so tawii o fuɗɗiima hanti mawnude, tawde koye ngoon ɗoon renndo jibinaa, ko ɗiin ɗoon jikkuuji o loowa, o foti yahdude ko e jikkuuji e ɗi renndo ngo loowi e makko. Ko noon haani waade. Ine gasa noon o faggoo goɗɗum e woɓɓe, kono hay so tawii o faggiima ɗum nokku goɗɗo, omo haani kay sahaa gooto o miccitoo, o wiya ɗum ɗo galle amin jaɓataa ɗum, maa walla leñol amin jaɓataa ɗum. O waasa artirde e ɗeen ɗoon geɗe. To waawi wonde fof kadi o annda holi kanko. Woni anndude holi aan, ko anndude holko galle mon, maa walla leñol mon, holko njaɓaton e holko calotoɗon. Kono wo neɗɗo woto won tan alaa ko jaɓata, alaa ko saloto. Ɗum woni ko moƴƴaani heen. Tawde kam o fuɗɗiima mawnude ɗum ɗoon, omo haani ɗum anndude. Ɗum ko goonga tigi. E ɗum noon a jaaraama no feewi, waɗde ɗoon woni to konngol to Pulaar wiyata, so ladde anndaa ɓii neɗɗo, ɓii moƴƴo, ɓii moƴƴo ina anndi yo ɓii moƴƴo kañum anndu hoore mum. Waɗde neɗɗo kala to ngonɗaa, anndu hoore maaɗa aan. Wata yejjit ko ngonnoɗaa ko. E naamnal men jeegom, e njiɗɗen ngartana en seeɗa, ko holno neɗɗo foti siforaade e nder janngirdu? Sabu naane a haaliino, e mbiɗa ko nokku, ina waɗi nokkuuji guurteeɗi, woni nder galle, e nder janngirdu, walla ni e mbedda, walla e gollirgal e ko nanndi heen. Gootel fof ina jogii sifaa mum. Holno neɗɗo foti siforaade e nder janngirdu? Eyi, to bannge janngirdu toon alaa caɗeele, nde wonnoo janngirdu kala no ngarɗaa e mum, maa walla gollirde kala ina jogii ko ɓe mbiyata ko kuule mum. So arii ɗoon, so tawii a yiɗii heddaade ɗoon, ko waajibu ɗoftoɗaa ɗum. So a ɗoftaaki tan, ina woodi kadi kuugal janowal e maaɗa. Ɗum ɗoon kam firti ɓeen ɗoon ina njogii binndanɗe mumen, ko waajibu ɗoftoɗaa ɗum. So aɗa yiɗi heddaade ɗoon, ko waajibu ɗoftoɗaa ɗiin ɗoon nokkuuji. Kono tan, fawaade e to ngiwɗaa to e ko ngonɗaa ko, so tawii a arii e janngirdu maa a arii e nokku gollirɗo, aɗa haani hollude, aɗa haani jikkaade jikku moƴƴo. Nde wonnoo so tawii a jikkaaki jikku moƴƴo tan, ko leñol maa fof kersinɗaa, maa walla ko bannde en fof kersinɗaa. Kono noon so tawii kadi a yiraama jikkuuji moƴƴi, kadi nde wonnoo naane en mbiino mo woni kala ko mbaadi leñol mum, maa walla ko mbaadi galle mum en. Ɗum ɗoon noon so tawii a waɗii ko yooɗaani boowal, ko innde galle mum bonnuɗaa, ko innde leñol mum kadi bonnuɗaa. Kono kam to bannge janngirɗe, no mbirunoɗen ni, e gollirɗe, ɓeen ne njogii, kañum en njogii ko njuɓɓudi mumen. Njogii ko njuɓɓudi mumen. Eyi tigi, a jaaraama no feewi. E miɗa yiɗi ngartana en seeɗa. E heewi to njogorɗen ɓiɗɗo, o ronka, ndonkanen mo. Hay so tawii en ndonkanaani mo kam, tawa eɗen nganndi ko kaƴƴuɗo. Wiyee, naatnoyen mo jaŋde, ƴeewen mbele jaŋde nde ene ne'a mo. Mbele jaŋde ina waawi ne'eede neɗɗo, walla alaa? Neɗɗo so ne'aaki e nder galle baaba makko, jaŋde walla janngirdu waawaa ne'eede mo? Eyi, janngirdu, en kaalino ɗum naane, ina ne'a neɗɗo. Kono needi wonaa huunde halfinteende tan janngirdu. Wonaa huunde kadi halfinteende tan galle, ko ɓe mbiyata ko, needi ko huunde renndaande. Tawde needi ko huunde renndaande, renndi ɗum ko geɗe ɗe limtuɗen ɗe, ko ɗeen ɗoon njogii darnde neede suka, nde wonnoo suka yo so mawɗo, ko e ɗiɗon nokkuuji o waawi dogde e mum. So iwii galle makko tan, so yahaani mbedda, tawa ko gollirde makko. Kono kadi en njejjitiino heen nokku gooto, ɗum woni juulirɗe men, ka enen ndarii heen darnde tiiɗnde, nde wonnoo kala njaaɗaa e nder juulirde, kaalanteɗaa toon ko yaadata e diine maaɗa, no ngonirtaa e renndo ma, taw kadi ko ngonka moƴƴa, no mbaasirtaa tooñde woɓɓe. Ɗum ɗoon ne, so tawii sukaaɓe ine toppitii yahde ɗiin ɗoon nokkuuji, ine hasii wooda ko wayli e ngonka mum en. Ɗum ɗoon noon, ko no mbiiruɗen ni, galle ne haani daraade heen darnde, hay sinno tawii en nawii mo janngirde, janngirde ko seeɗa darotoo heen. Naane en kaaliino caɗeele gonɗe toon ɗe, fawaade e keeweendi sukaaɓe wonɓe toon ɓe, fawaade kadi e janngingol gannde goɗɗe, tawa tan wonaa jooɗaade ine ne'a suka. So tawii ko duɗal Quraana e so école fof, Ɓeen ɗoon ne ne'a suka, kono noon ɓe ɓuri yaarude ko jannginde joomum Alqur'aana ma walla gannde aduna e ko nanndi heen. Ittata noon eɓe ne'a, kono woto halfin nehdi suka tan janngirdu. Ɗum wonaa, nde wonnoo so a wii janngirdu toon e galle ga o artata. Ɗum ɗoon noon hollude tan nehdi ko huunde renndaande. Renndi ɗum ko ɗeen ɗoon geɗe ɗe limtuɗen. Mbela neɗɗo o noon moƴƴa waasa wonde suka junjoowo, ko enen fof kaani renndude nehen mo nehdi moƴƴiri. Kadi duttitoɗen seeɗa e gannde men no wayno, ngaccen suka o wona suka denndaaɗo baawɗo e men fof neha mo. Mo woni kala woto artir ɓiɗɗo o e hoore mum tan. Fawaade noon kadi no mbiruɗaa ni, wona yimɓe ne ngona yimɓe haƴƴuɓe. Ɗum ɗoon won annduɓe mawɓe kadi kolliri ɗum, nde wonnoo yimɓe peccii ko e pecce ɗiɗi, no ɓe ngoowi wiirude ni, won yimɓe ɓe keɓtini kala ko keeweendi renndi joƴƴini ko ɗum haani wonde. Won miijortooɓe noon. Hokka yeru, joom galle wiya jooni so jamma, so futuro juulaama, onon fof naati galle o, hay gooto woto heddo caggal galle. Jogiiɗo miijo wonde ko keeweendi joƴƴini fof ko e ɗum yimɓe kaani ɗoftaade, on so futuro yoni o arat. Kono goɗɗo on toon en mbiye ɗum individualiste, kañum yiyata ko e galle he njeyami, ko galle o haani jaɓde mi, jaɓda mi e jikkam o. Wonaa miin jaɓata ko galle o yamiri yo waɗe ko, alaa. Miin ne ko e galle o njeyami, ko mi ɓii galle o, galle o ne haani jaɓa mi, jaɓda mi e jikkam o. Ɓeen yimɓe nene toon ko yimɓe keewi feccaade ko e ɗeɗo pecce ɗiɗi. Oya to noon miijorto tawde baaba haali, ko baaba woni joom galle, ko sariya galle o, so ɗum woni sariya o. Jooni noon, so futuro juulaama, sukaaɓe ɓe fof ne kaani naattude galle o. Kono ma woode ɓiɓɓe he biiɗo, miin ko e galle he njeyami, ko mi ɓiyiiɓe, ɓe kaani jaɓde, ɓe jaɓda mi e jikkam, hay so tawi mi yiɗaa naatde e galle o, ɓe kaani jaɓde ɗum. Ɗoon noon miin ko e galle he njeyami, ko mi ɓiyiiɓe. Ɓeen ɗoon yimɓe ɗiɗo noon ko ɓuri heewde e renndo men, so en ƴeewi ko noon yimɓe peccori. Kono kadi ɗiɗɗi fof ine mbaɗi ngartam. Nde wonnoo, so tawi tan gooto lunndotaako mbaylaandi watta. Hay sinno tawi baaba o ko juumnooɗo, enen fof so en ngarii en ɗoftiima yamiroore nde, en keddiima heen. Yeru jooni, so tawi ko baaba o waɗi ko won jaltannooɗo ne golla jamma, ine daña heen. Fawaade e baaba wii woto neɗɗo yaltu caggal futuro, enen fof en njaɓi. So hay gooto salaaki, potannooɗo golloyde daña jawdi o, on hayti golloyde daña jawdi ndi. Jooni noon, lunndotooɓe ɓeen won ko ɓe nafata e renndo, nde wonnoo renndo ne haani jogaade. Fotaani tan ko wiyaa fof yimɓe fof mbiya eey, yo wood lunndiiɓe. Lunndiiɓe ɓeen, so ɓe ngaddii dalillaaji, tawa lunndugol maɓɓe ngol ne waɗi nafoore, ina adda mbaylaandi e nder galle he, mo woni kala kadi daña heen sago mum. Eyi, ɗum noon a jaaraama no feewi. Waɗde en paami wonde janngirdu ne'ataa neɗɗo. Ko ɗoon wonnoo naamnal men, e haa ngartoyɗen to ngarɗen ga. En paami naane no mbiiruɗaa ni, woni janngirdu, woni gollirgal fof jogii ko kuule mum. Waɗde neɗɗo ina anndi no fotata wuurdude e nder gollirgal ngal walla ni e nder janngirdu ndu, so tawii omo yiɗi ɓooyde ɗoon. Eɗen keewi nande wiyee sahaaji neɗɗo wonaa neɗɗo. Hol sifaaji jeyeteeɗi e neɗɗo wiyee ko neɗɗanke walla ko neɗɗo? Hol sifa tan jeyeteeɗo e neɗɗo wiyee kaari de ko neɗɗo? Eyi, wonde neɗɗo ma walla waasde wonde neɗɗo ko toɓɓere yaajnde. Fawaade e neɗɗo ɗoon ɗo o jibinaa, o are aduna, to bannge tagoodi, so a yii mo aɗa anndi ko o neɗɗo. Kono tagoodi tan yonaani mbele neɗɗo wona neɗɗo. Caggal tagoodi ndi, omon jogii tagoodi neɗɗo fof, kono noon won goɗɗum ko neɗɗankaagal naamnii, ko wonaa tan tagoodi ndi. Caggal tagoodi ndi, neɗɗo ne haani jogaade jikku. Nde wonnoo ne haawnii won geɗe ɗe renndo waajibini e dow neɗɗo. Ne, so en ɓamii yeru jooni, enen fof eɗen ɓoornii koltu, kono koltu alaa jibdinaaɗo heen. Ko renndo waajibini ɗum, hay gooto suusaa yaltude tawa alaa koltu. Ko huunde nde, ko geɗe ɗe nganndanɗaa hoore maa ko renndo waajibinta ɗum e neɗɗo. So neɗɗo yaltii jooni o alaa koltu, hoko wiyetee? Gasa wiya wonaa neɗɗo, nde wonnoo ɗum ɗo renndo men ko ɗum waajibini e neɗɗo. Ɗum woni ko ɓe mbiyata ko le fait social. Kañum ko geɗe ɗe renndo waajibini e neɗɗo, ko wayno koltu en, ko wayno dewgal en, geɗe mum ina ngooti. Kadi ko huunde nde nganndanɗaa hoore maa ko neɗɗo jibinan tan tawa ɗum. Maayat, acca ɗum. Kadi ko huunde yiyteteende e nder winndere he fof. Ɗum ɗoon ko geɗe ko renndo tigi rigi waajibini ɗum e neɗɗo. Ɗum ɗoon noon, ngam neɗɗo wona neɗɗo, wonaa tan tagoodi. Caggal tagoodi ndi, won jikkuuji ɗi renndo roowata e neɗɗo haa timmina neɗɗankaagal mum. En kaali huunde e jikkuuji ɗi. Jikku, loowdi ndi renndo loowata e neɗɗo ndi ne kadi ko huunde jokkoore, wonaa tan huunde dottaande e saayel daɓɓel. En kaali haala suka, kono wonaa tan suka. Renndo seeɗata e loowde e neɗɗo jikkuuji haa ɗoon ɗo yalti aduna. Tigi, a jaaraama no feewi. Eyi, ɗum noon, waɗde en nganndi tigi holno neɗɗo foti siforaade haa wiyee ko neɗɗo. Hol kadi no neɗɗo sifortoo haa wiyee kaari de wonaa neɗɗo? Eɗen njiɗi ngartanaa en ɗoon seeɗa. E mbele ko arani yimɓe o waasa salminde, walla alaa, kanko ko hoore makko tan ina yoni mo, walla alaa, kanko ko o wondaaka ni hay gooto? E hol tan no sifortoo wiyee kaari kay o wonaa neɗɗo? A haalino heen jooni seeɗa, kono eɗen njiɗi ngartanaa en heen haa ɓurta. Eyyo, ko neɗɗo wonaa neɗɗo, so tawii mi faamii naamnal ngal, ko kono renndo men wiirata ni. E sababu nde mi etinooma yaajnaade, kono so en ngartii tan e renndo fulɓe, e kala nde nanɗen ne wiya neɗɗo kaari de ko neɗɗo, tawan o waɗi ko geɗe ɗe renndo ngo heɓtini. Waɗi ko geɗe moƴƴe, geɗe mawɗe, fawaade e teddinde yimɓe, fawaade e toppitaade miskineeɓe, geɗe tan ɗe renndo ngo suɓti ardini. So o toppitiima waɗde ɗeen ɗoon geɗe tan, renndo ngo heɓtinan mo e kaari ko neɗɗo. Kono so tawii tan neɗɗo o, o jogii ko jikkuuji ɗi ngoon ɗoon renndo heɓtinaani. Renndo ngo njibinɗaa ka pullo, ko e renndo fulɓe njibinɗaa, ka ɓii juulɗo, a salminta hay gooto, haaju ma alaa hay gooto, a wallata bannde en, a yurmataako miskineeɓe. Ɗeen ɗoon geɗe so celaani yiyeede ma tan mbiyata wonaa neɗɗo. Sababu nde ko renndo ngo sokli e ma ko a wonaani waɗde ɗum. So tawii a waɗi noon ko renndo ngo sokli mbaɗa ko, a yaadi e jaɓɓal ngoon ɗoon renndo, renndo ngo heɓtin ma, wiya kaari de ko moƴƴo, kaari de ko neɗɗo. Kono so tawii noon a lunndiima ko renndo ngo jaɓata ko, a watti waɗde ko yimɓe nganndanaa, to mbaawɗaa faggoyaade ɗum fof, renndo ngoon ɗoon hollete kañum heɓtinaani oon ɗoon jikku. Waasde heɓtinde ɗiin ɗoon jikkuuji noon addana yimɓe wiyde kaari kay wonaa neɗɗo. Tigi. A jaaraama no feewi, waɗde en paami tigi rigi, e neɗɗo nattude wonde neɗɗo, e fawaaki tan, e omo wakli, o natti wonde tagoodi neɗɗo. Ko tagoodi neɗɗo, kono alaa ko golle makko ɗe addani mo wiyeede o wonaa neɗɗo. Ko noon ne kadi ko golle makko moƴƴe ɗe caabotoo haa wiyee kaari de ko neɗɗo walla ko neɗɗanke. Waɗde neɗɗo kala ina foti anndude won ko foti waɗde e renndo makko. So tawii waɗii ko moƴƴi e renndo, wiyee ko neɗɗanke. So tawii noon o waɗii ko o fotaani waɗde ko, o waɗii ɗum, ko fotaani waɗde ko kala nde o waɗi ɗum, hanti o natti wonde neɗɗo. E eɗen njiɗi ngartana en seeɗa e holno neɗɗo foti siforaade e nder renndo. Tawi kadi ko e nder renndo meɗen, renndo fulɓe, sabu so tawii en mbii tan holno neɗɗo foti siforaade e nder renndo, eɗen nganndi naamnal ngal ina yaaji. E holno neɗɗo foti siforaade e nder renndo meɗen fulɓe? Eyi, e nder renndo men, neɗɗo foti siforaade e nder renndo men. Mataw gila puɗɗen yewtere nde, eɗen eto arde, eɗen eto jaabaade ngal ɗo naamnal. Nde wonno renndo kala, eɗen kaala sahaa fof, eɗen mbiya renndo ne jogii geɗe ɗe ardini, geɗe ɗe heɓtini. Ko ɗeen ɗoon geɗe neɗɗo foti faamde. So tawii a faamii renndo ma ko jaɓata e ko salato, a yaadii e ko renndo ma yiɗi, a waɗii ko renndo ma yiɗi ngonaa ko. Jikkuuji ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi ndañɗaa e galle mon, ɗi ndañɗaa e nder renndo mon tan, a jikkiima ɗiin ɗoon jikkuuji, a waasii waylaade ngontaa goɗɗum ko ɓe nganndanaa. So a jogiima oon ɗoon jikku, a yaɓɓii ngal ɗoon jaɓɓal tan, ne haani ngonaa neɗɗo keɓtinaaɗo e nder ngon ɗoon renndo. Kono so tawii a addoyii goɗɗum ko renndo ngo heɓtinaani, hay sinno ni caggal leydi aduna o ko ɗum heɓtini, ko ɗum woni toon ko ñaaƴirte. So tawii a artii to fulɓe ɗo, waɗ hoore ma pullo, fonndu hoore ma e maɓɓe. Woto a waawa arde e renndo kolla yimɓe ɓe wonde ko ɓe ngoni e mum ko ko fenaande, ko ɓe ngoni e mum ko feewaani, ko ɓe ngoni e mum ko ko majjere. Ɓeen yimɓe njiima, ɗum waawaa wonde. Ɓe mbii so tawii a yiɗii anndude neɗɗo, eto wuurde ko neɗɗo o wuurata ko. Waɗ hoore ma e ngonka ka o woni e mum ka. Hay sinno tawii e to bannge jaŋdeeji amen, so tawii min mbaɗa wiɗtooji, ɓe mbiyata ko so tawii min njehii toon, renndo ngo no ngo waawi siforaade fof, yo min eto waade no ɓe mbayi ni, yo min ɓoorno ɓoornugal maɓɓe, yo min njooɗodo e maɓɓe, yo min njeewtid e maɓɓe, yo min ñaam ko ɓe ñaamata ko. Hay sinno ni tawii min njiɗaa. Ɗum ɗoon fof ina addana yimɓe ɓe hoolaade ma, kabaruuji njiɗɗaa ɗi dañde e maɓɓe, ɓe ndokku ma. Ɗum ɗoon noon ko fonndude hoore mum e renndo ngo, e waasde ɓurnaade. Woni kala to ngonɗaa tan aɗa foti e fonndude hoore maaɗa e ngoon renndo. E sabu anne ko njahanta toon ko, e won ko njiiloytoɗaa toon. Wadde noon, so tawii neɗɗo ene yiiloo haaju mum, ko kañum wonata maccuɗo haaju mum. Haaju mum. E wadde kala renndo ngo ngarɗon tan, on ɓeydoto yetteede Ba, njanton e maɓɓe tigi rigi haa keɓon ko njiɗɗon ko. Ko noon foti wayde. Ɗum noon, Ceerno Abdoul, e tawi won ko njiɗnoɗaa ɓeydude heen, e ka ɓeydaani, walla tawi won ko njiɗnoɗaa naamneede heen, ka naamnaaka, e aɗa waawi artande en heen seeɗa, sabu hojomaaji ɗi ene ɓaaji seeɗa. Eeyi, jooni kay jaaraama, mataw en njaajniima e toɓɓere he, kono tan en etinooma yaltude seeɗa, nde wonnoo en njiino e renndo fulɓe, etinoɗen ko haalde ko faati ko e renndo, to bannge gannde, to bannge winndere nde. Kono noon, ko yiɗde wiyde tan haa jooni, so tawii tan en njiɗii dañde sukaaɓe moƴƴuɓe, so en ngañii dañde sukaaɓe junnjooɓe, etoɗen enen fof daraade darnde meɗen, darnde jinnaaɗo, ɗum woni jinnaaɗo no foti jogaade darnde neede sukaaɓe mum needi moƴƴiri. Galleeji ɗi fof fof so ngoni galleeji nehooji, mbeddaaji ɗi fof ngonata ko mbeddaaji moƴƴi, sabu a woni sukaaɓe yahooɓe mbeddaaji ɓe ko e ɗiin galleeji ɓe ngiwata. Janngirɗe ɗe ne ko noon, eɗen ñaagoo seernaaɓe nde tinnotoo e needi sukaaɓe caggal nde ɓe njanngini ɓeen ko ɓe njannginta ɗumen fof, yo ɓe toppito kadi neede ɗumen. Mbaasen kadi accude tawaangal men ko moƴƴi heen ko. Won ko heewi ko moƴƴi e tawaangal men hannde eɗen njeebi. Waɗiino sahaa hannde en njii fitinaaji mawɗi nani e leydi men, ko waasde nanande hay gooto. Waɗiino sahaa kala no fitina mawniri, gooto e mawɓe men, seeremɓe men, ma walla jinnaaɗo men mawɗo, so wii ngaccee, kala ko neɗɗo nanngunoo heen accan. Kono hannde hay gooto accantaake, hay gooto heɗataake. Ɗum ɗoon ne ko geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma eɗen kaani ruttitaade e mum. Won kadi ko maamiraaɓe men kuutortonoo, ɗum woni denɗiraagal, ɗum ɗoon nen adda cuusondiral hakkunde yimɓe. Ɗeen ɗoon geɗe fof ko geɗe ɗe tawɗen renndo men, ko geɗe kadi ɗe ndonɗen e taaniraaɓe men, kadi taw ko geɗe ballooje men to bannge wuurdude, ko geɗe kadi ñifooje fitina. Nde wonnoo hay gooto jaɓataa warde denɗum ma walla ko nanndi heen. Ɗum ɗoon no geɗe ɗe potɗen toppitaade. Geɗel gonngel ngel ko etoɗen kadi haalde ɗemngal men. Kala ɗo mbaawɗen wonde. Nde wonnoo e oɗo sahaa en njii haala ɗemɗe no woodi, kono noon so tawii suɓraama to bannge keeweendi, so suɓraama to bannge keeweendi, wiyaama ngal ɗo ɗemngal ɓuri ɗemngal keddingal ngal, ko ɓurngal waawde haaleede haani suɓteede. So en kaalaani ngal men, en kaalii gonngal, firti ko e ɓeen limeteɗen. Nde wonnoo aan so a naamnaama, a wiyat aɗa waawi ɗemngal ma, aɗa waawi ɗemngal gonngal ngal. Fawatoo ko e limoore haalooɓe ɗemngal ngal ɗoon e nder leydi. So suɓngo ngo yaarii e oon fannu tan, so reenaaki, woodat waasɓe. Ɗum ɗoon noon, eɗen ñaagoo banndiraaɓe ɓe, mo woni kala nde haalanta ɓesngu mum ɗemngal mum. So a haalanii ɓesngu ma ɗemngal ma, ko ɗum woni faaro ma, kadi ko ɗum wallitta leñol ngol fof. Kono so tawii a yeebiima ɗemngal ma, ñande kala ɗemngal ngal hetti caggal, ko aan waɗi, wonaa goɗɗo waɗi. Tigi, a jaaraama no feewi. E ɗum noon, Ceerno Gelongal Ba ina wiya, ñande ƴakkuru dawi, alaa mo ina luɓira ñiiƴe mum, waɗde noon ƴettude ko jeyi ko, ko foftinde hoore mum. Hade meɗen ƴettoyde ɗemɗe janane, eɗen njogii ngal men, waɗde kaalen ngal, en kaɗaaka haalde ko jananum ko, kono kam wata njejjiten ko men ko. E ɗum noon, a jaaraama no feewi, Ceerno Abdoul, siftinde e banndiraaɓe ɓe, e yaadanno e men e yeewtere men fayannde ko Abdoul Aziz Ba, walla mbiyen Abdoul Basiru Amadou Tidiane Ba mo Gaawi Nani. E ɗum noon ina waawi wonde taw jalluɓe woɓɓe mbiya, "A, ɗum de ene haawnii no Basiru Ba wayi bonde mbaadi ni, ko oɗo woni ɓiyiiko." Ɗum noon en mbeltiima no feewi hannde jooɗdaade e ɓiy Basiru Ba. Ko weltaare mawnde njogiɗen heen. E ɗum noon, Ceerno Abdoul, konngol maaɗa cakkitol e wasiya mo mbasiytoɗaa banndiraaɓe fulɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. Eyi, konngol am cakkitol ko wiyde banndiraaɓe ɓe haa jooni yo ɓe tinno ɓe nanngondira. Mo woni kala kadi no mbirunoɗen ni naane, mo woni kala yo rontin sukaaɓe mum ko roni e jinnaaɓe mum. So tawii tan mo woni kala ene rontinanno, hannde wonaa ɗo potatnoɗen yaareede. Ko wonaa ɗum ko kadi ko mo woni kala nde toppitto needi ɓesngu mum. Nde wonnoo so sukaaɓe ɓe nehiima, en dañatno renndo ngo alaa e caɗeele, ma walla ngo caɗeele mum keewaani. So tawii noon needi alaa, golle ngalaa, heblo alaa, heewi ko sukaaɓe ɓe ngonta sukaaɓe junnjooɓe. Nde wonno hay gooto suɓaaki wonde suka junjoowo. Fawotoo ko e waasde dañde, mataw ko goɗɗo dañi ko, ne waawi fawaade e nokku mo neɗɗo jibinaa e mum o. Ina waawi kadi taw woɓɓe heen ko alyatimeeɓe, ne waawi heen wona nokkuuji ko rewɓe ni ngoni heen joom galleeji. Tawa nde wonnoo yimɓe ɓe potaani, to ɓe iwata to ɓe potaani toon. Galleeji ɗi ɓe ngata e mum ɗi wonaa gootum, renndooji ɗi nganaa gootum, nokkuuji ɗi nganaa gootum. Ɗum ɗoon noon jikkuuji ɗi mbaawaa wonde gootum. Ɗum ɗoon noon ko ɗum woni ko njoginoomi, ko mbeɗi wasiyo faade e banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayaw Pinal TV. A jaaraama no feewi. E ngartanaa en tan seeɗa tan to suka junjoowo ɗo. Holko woni suka junjoowo? Suka junjoowo woni ko ɓe mbiyata ko délinquant e ɗemngal Farayse. Suka tan, suka mo nehaaki, suka jogiiɗo jikkuuji kantori, ɗi suka lunndiiɗo tan jaɓɓal renndo. On noon renndo ko geɗe ɗe yiɗaa fof, o tawetee on ɗoon. Ɗum ɗoon noon o suɓaaki kanko wonde ɗum, kono noon fawotoo ko e iwdi makko, ma walla e sato e taariindi makko, ko ɗum heewi waɗde mo noon. Ɗum ɗoon noon, tawde eɗen nganndi yimɓe ɓen nokkuuji ɗi ɓe ngiwata e mum ɗi, en mbiyno galleeji, mbeddaaji, juulirɗe e fof fof. Ina hasii so ɗiɗon nokkuuji fof ndariima darɗe mumen tan, sukaaɓe junjooɓe ɓe keewata e renndo ngo, hay sinno tawii ɓe ngasaani. Tigi, a jaaraama no feewi. Eyi, ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama, Ceerno Abdoul Ba. A jaaraama no feewi accude haajuuji ma e hamme ma, ngarɗaa, nootiɗaa e yeewtere men Pinal, e yeewtere men inniraande Fayannde, tawi ko ɗo e Pinal TV. E waɗde noon, a jaaraama no feewi, a tinniima sanne. E ɗum noon, en njettii denndaangal banndiraaɓe yeeɓannooɓe en e ngaa ɗoo saanga. En ngardii e yeewtere men Fayannde haa ɗo, ɗum noon ko ɗo kaadeten e yeewtere nde haa sahaaji goɗɗi. So hoddiro hawrii e hojomaaji, so waɗii cugge cagge pergitte, yaafoy ɗaɓɓaama. Yeewtidannoo e mon ko miñiraagel mon, banndiraagal mon Dewel Jallo Maymoun Oumar, debbo mo Heelaŋŋe, ina yaadannoo e Abdoul Basir Ba mo Gaawi Nane Wuro Njuulu. E ɗum noon ko kanko waawi yimande en, hono no daaroggal wiyatnoo, Gaawi Nane Wuro Njuulu, fagganaango anndaa joote. E kanko anndito ɗum haa ɗo e to. Ɗum noon on njaaraama no feewi yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, enen sahaaji goɗɗi, so Geno haaji. Jaaraama. Jaaraama.